suka fresh ni ay suka fresh hay sa ari so calmini tan jeelaabu men ko mawɓe teddi ɓiɗɗo lorete ɓe mbaɗaka barke ɓiɗɗo lorete ko to moƴƴi lorete to moƴƴi non kalamtamani a wowi kala ne jaaɗen e hunde seɗen garta ma kaɓen sabu no mbaɗani anani masla ma ɓurtuɗo mi natti wawde ɗum wat feere noon kala ɗo mbawɗen jooɗani sohna kam so ɓallima ɗon komi jaaɗo lawolam aɗani mbimi ko ñebbeje amen coɗdaka ala ala mbimi wallam te haade men yaade rannani mi noddima téléphone mbimi mboɗo suhuna ya wat feere ngara law beele eɗen mbawa yewtude noddirno mami ko kabara wona aɗani kam haade men yaade ma jangen galle wi ɓorno conta ɗi kam aɗa mi yarta ɗum ɗi mi yarta ɗum adama an ko wuttema no wayi ɗi mi yarta ɗum mi wawa haala jiɗɗa fo yataw ko jam jehen ñantoɗa sen ngari tan kadi ɓe maaya min kam haɗa ko ɗum waɗata ɓe kay kono mbaɗo lootima kam ma ɓuro ɗen lekki noon mbimi mboɗo haalantunoma aɗani ñande no arɗo wondi komin jewti o wi yom rokkumo crédit omo yiɗi noddude e lamin eyyi omo ñaagomo portable o wi o ala portable yonde wonoddi lamin ha paari min jewti mbimomi an kam Coumba an o wawa wadde feere lamin resma an Allah wallima lamin onon gondunoɗo ne ummone yana an ko joguinoɗa aɗa walla ɗum ha Allah walli ɗum hande yeehi caggal leydi de hande sukaɓe hande ɓe fo jiiɗi ko ɗanniyankoɓe an kay nde lamin yahata nde resoyaɓe goɗɗo wat feere resma sukaɓe hande ɓe ligguitanta koye mumen dewle an kam Adama Siley an ɗum ɗon foof tawima ɗum fo haali ɗum hen Yacine annene Coumba ko cukalel moƴƴel sinno wonno wano lawalam wonata e makko sako mboɗo wi haala hen ɗum ɗo lamin ko kamɓe gonduno hande lamin ko gorko makko kanko o mawni giƴi ko hen fo ndesama mo wuuri so tawtimo ɗo o hajjat haadi ko enen tan goni ɗo kalden gonga Adama a yewi walla wowam an goƴoɗen koye men taw enen kam en meeɗi kanko o meeɗani taw mbima mo wuuri so tawtimo ɗo o hajjat sa yimi noddima wat feere kam Adama woyo ko men ko wa joni heɗomi mami lijjuɗ ɗum kono heɗomi haalani an aɗa wowi galle mabɓe o aɗa wowodirno e lamin seeɗa ala momi lijjit min kay hande hade min ummade ɗo an noddat lamin kalda e mum ko laaɓi mboɗo heeɗi e yeesam ala numéro lamin o tampinam haala an was sesi aɗan ñande no aɗa yim rokkunomi nodde nde o yehinde comme baɗɗo mémorisé numéro e portable ka parnoɗo wadde an kadi wawa lijjude ɗum gila mi ara aɗaade mi wowodirani e lamin ko ɗum waɗi noon nda noddumo tan annen daro mi yaltinanma numéro ala adduta noddama wat feere kalda e makko haalde makko haal tan ha wela annen seydi siyam lijjit ɗum allo ko min Yacine lamina heptinani mi min honno sara galle mon ɗo caggal galle mon ɗo Yacine an jamma ñalom enen gondanno caggal galleji mon ɗo ka min o noddirnomami ko jaam ala accu tan mi haala sa aɗan onon son mbi oɗon noddita on jawata noddide jinnomi ko jewtiden saabu annene ka miñira gila moƴƴel gila gonɗa ɗo ha joni noddirnomami ko affaire Coumba Coumba min jinnomi ko ɓaare Allah waɗi a yalti leydi ndi aɗa annima jinnomi ko ndesa Coumba saabu an Coumba ko debbo ma e lawol Allah sa resimo aɗa foti resdemo sa resanimo kadi aɗa foti mo resde ko debbo ma e lawol Allah ko Allah waɗi lamin ɗum haydara ala hen lamin noon ne guette goppe ɗin ɗum ɗoji ɓooyɗi ɓaade ko noon mbiɗa ko wawi nonde fo so Allah jaaɓi ɓaade mi heeɓi numéro ma en mbayrodirta a jarama ko wi an ko wi ɗam min tawa waɗi kam oɗo de somi haalnima ko wi a jaɓata min ko adi foni min ko posi ɗum nden noon nde téléphone sono hocco wimi ko si waran toon hay lebbi ɗiɗi taw an andaɓe ay so Allah walliɓe tan haɓe joole avion ɓe tacci eɓe gonda e fuure hay goto wawa haalandema ɗum ɓe changeat carrément ƴewƴo ko wimi lamin nde wirtoto e ɗo ne borni bolokel mum pour ngel ne wayno almudel ni ne
ko an naññata min somi hemno téléphone o wi kam si mo wimo haal pulaar wiyam no mbadda an kam wala haala ɗum an ɓaɗa an ka dañɗo bone aɗani ko fawnini hen kanko dal ƴewtidima o tawi Coumba ko miñi ko dal ko bani ko debbo dal o wawa ɗum resde ɗum ko haani i kam min jiiɗi yumma e baba mata ko ɗum yiɗi wiide kanko o wondi ko yiɗama walla ko woni ala adama ɗum noon kam so Allah anda adama ala mi namdata komo ɗum fof ɗum kam tawani ɓi demba mbiyama so yiɗi cukalel ngel ɗe ala no wayni walla mbimi ɗum fof an kay an fonno safnude ala ha safa annene mbawmi tan ko haalden ko rewi Allah jokki en ɗam so kono ma ɗum min kay annene sinno koko de omo walla ɓe jamma e ñalawma omo neldaɓe omo sonna ɓe restaurant so resinoma ko ɓural kono ɓaɗo wi ala minen mbawmi tan ko rewde hen mbiɗa funtama hande kono joni so waɗi balɗe ɗiɗi a noddittuno ala mami noddinmo kono kam ko mbiyata ko wiidemo ko ni o weni o wat sore tawrani ono wi min feni fenade tawani ɓiddemba koye e haalimo uma jehen galle mbeɗa ɓornoyo comcam fuddima kanko de so waɗini ma ɗum ha jehen mbeɗa ɓornoyo comcam aɗa heewi ko kalta jehen ɓornoyo comcam so waɗi balɗe ɗiɗi tan tino noddumo annene yasin dem min no hulni so humanama an est ce que an ala ko dañta hen i ko dañanmi hen amayi ko dañanmi hen a anda ko dañta hen wona an a wona neɗɗo neɗɗo yo haala jam mbiya ma won ko dañɗa hen ɓame père gawa ɗum man dama xaw père gawa mbimi ko yaa hen quoi mbeɗa foti yaade ɗo quoi e kono sa noddama baboyam hayɗo ɗon ganda holko yimɓe jogori yaalde saabu minen komin jooɗi ɗo ko jonde jooɗade ɗo de ko jondema kala komin pewji ɗo ko ɓullal ma ko ɓamtare ma gonga ni ɓamtare ma woni ɓamtare minen foof ko ɗum noddinoɗa baboyam min mbimami ko hara yaw nani neɗɗo teeyat muña nani ko fata e jeeyu galle wonanta ko ɓattaki tan karab kaccet a wara ses min mamin jeey ɓawde hankkadi mi joɗidirma e mabɓe mamin jeey baba galle anani de so muñi tan hankkadi no mbirum ne jeeyi galle wona noon enen en kaldi en nandiri heddino ko kumpiren ko battinano nani kanko kam o haalni en yidde makko no yaari ɗum kadi eɗen gandi ko gonga jawdi ni dañirtoɗen koko wayni feewi gana gantoroɗa eyyi gana gantoroɗa joni so tawi samane o heɓama o yaara hen ko heddi ko kalisal keddigal ngal guuren hen hankkadi kay koye luwas gonten ko ɗum tan saabu minen ɗo joni komin pewji ko feere nde ganduɗa so tawi nde yaari noon ko enen fof ɓamtoto hen galle o yeeye so galle yeeyama aha Ibrahima waɗane feere ɗanno so ɗannima so Allah yeehi ha yettiɗum so Allah jaaɓi kañum sodde galle hankkadi ɓennata saabu kanko ni aɗa andi o jiitani e lamin saabu lamin ndeyi janggani kono sa ɗannima aɗa janggi sa yettima tan ɗum a darata ha dañat liggey so yettima so Allah jaaɓi so darima o dañi liggey o nulɗen ko coɗɗen galle goɗɗo joni oɗo galle sen jeeyi ɗum sen mbaɗnima hen passe o yeehi ko heddi ko eɗen joɓiri hen luwas eɗen ñaama hen mbeɗa andi so yettima tan so Allah jaaɓi inchallah ɗum moom mère ala probléme mbeɗa andi Coumba ma dañ ko so tawi en tottima wonko o ɗanniri mawna kam ko haqqe million ngaji ɗiɗi o wi e ko rewi ma dañ ko heddi ko eɗen luwira hen eko ñamɗen hakkude waɗe makko nelduɗen i ɗum kay ko mawɗum baba kallon ko mi natani hen hande mi natani hen janggo ono ɗum ko feere jeen galle men joɗɗen i en jooɗi o ma dañ baba ɗum ko haal ina amno kay baba ɗum amnayi oɓo e heeɗo so yeeyama dañat ko nayi daña ko heddi ko eɗen mbawi wurde hen eɗen jooɓa luwas guuren hen haade makko neldude baba mi famani ɗum ɗon famnaki jiɗɗon haalɗo ko famnaki bondaka wela tan ha famde ayi an Ibrahima jiiɗima e baba an Ibrahima an wona gañoma an ko ɗum woni an so haala Ibrahima haalama tan an putta mbayata no so yeehi so ko dañi kay so tawi o nafete o nafa min ko ɗum wona ko mi añani peewal koko de mi añani o daña isa an mi añani ɗum de kalmi ko Ibrahima nafata son tottima no wona omo nafa wona anani baba Diaw koko seetade woto heɗomo a faami accuma tan min mi wima grand goto Bocar Gobal Sy sa adi 2 millions 500 mille ko nafete ha Italie so mi yettima Italie 2 jours mbaɗami ɗo mi fa États-Unis sa yiɗi kay mawno mbadduma et puis an baba gasabu jalataɓe Ousmane wonnan toon oui et puis ko wona ɗum ko non baba Diaw ko wona ɗum ko an fotani wonde o galle Diaw e oɗo ma dañi galleji ɗiɗi mawni noon nanni e joni oɗon gondi ko heddi min ɗo joni mbeɗen yaha
yo ɓernde ma de jeeyi ko galle ma on ko waɗa hen alay soko ma yiilu ma ceerno yiiɗe joni mbeɗen yaha tawno ɗo ceerno Alassane Bari ɗo yaron o wooda ko rokkini woɗo ko fulɗe no galle o beele no ay so tawi o yeehi joni sallahuma o wawi dañcanen ɗiɗi baɗi ni Allah wawi wasa jarde anon an mara ma woni hoto funde haala ñani janja Ibrahima o kaga ɗo kaga ɗo hoto funde haalata ñani janja mi anda pourquoi o andi yo cekke donde yo cekke donde mbeɗen añi no mbaɗɗa aɗa selli jam tan ni mawɗum ni hayo gornam mawɗum ni hulen miñam asañima aɗa doy miran hay hanki mbaɗɗa ko hanki tan mbaɗɗa ko yam tan ha weedi ɓerɗe ne jiini wallahi goram ndeysan hulel miñam mawɗum ni barka i goram ndeysan no bandiraɓe fof mbaɗi eɓe celli goram ndeysan no goram no ceerno Tidiane waɗi kanko fof ɓe celli kanko waynin ma bisimilla ma jotto hulel miñam jotto goram ndeysan mbaɗɗon tampere barkalla goram no waɗi goram mbiyama de mbeɗa werta judde mbeɗa ñaagui duwaw wallahi goram ndeysan yo duwaw hawre aminu goram goram ndeysan huley goram huley miñam ni mbeɗa duwonoma de huley miñam Allah no seedi mbeɗa duwonoma o duwaw wonto kontimi huley miñam Allah no seedi de teddungal fof de so Allah so neɗɗo yettani sababu noon wawi yettude Allah min jetanmi ko an haade yam jettude lamin i ko an jibini lamin an ɓiɗɗo yumma ina ɓaɗudi sinna wino ala wallahi lamin watta kono Allah no seedi mbeɗa andi ko lamin waɗantami ko Allah no seedi mbeɗa andi ɗo ma ɗo yo Allah suuri yo Allah suuri no cuurɗami mbeɗa yetta Allah e nanaɗo muɗum mbeɗa yetta oɗo lamin mandaji kaynan tan pawdiri wallahi huley miñam kono noon fof ko an mbeɗa duwonomo noon kala ɗo woni yo Allah renmo kala ɗo woni yo Allah suurmo amin wallahi goram est ce que Allah e nderaɗo muɗum an jeeyi ko min jeeyi kay neno yam min ka mawnam ka nenam ɓe mbi afu galle kañum woni yumma kala ko poɗɗa waɗande jinnaɗo ma so tawi jinnaɗo ma o yeehi sa waɗini afu mum tawoyto jinnaɗo o laakala ɗum noon so ɓiyam dañi waɗanima ene foti ene hani min e hooram so ɓoɗo joguino mi waɗiranno waɗirta ni darta ko ɗo maɗo o immori ɗum noon kala ko dañi caggal Allah ɓenni ko an ñagonden Allah tan yo Allah ɓeydi ɓeydana julɗo amin miñiraɗiram hoto ceerno haadi o ceerno haadi de ko jaltuɗo kañum kumbane to woy kumbane kañum ne de ko ɗo wonno joni yoro kanko ala ɗo yeyni kanko ne wonno ɓe celli ko mawɗum dillahi hoto laata wattan wallahi goram bulay miñam ndeysan goram min kam min nani goram alhaali ɗum ɗo alhaali lamin o ndeke ɓe mbi wonde goram o soodi ɗo galle eyyi ko ɗum addimi ke ko haali haali noon ɗum addimi wallahi ko telfini kam kadi bam makko kadi noddimi haalnimi joom galle ma o ɗum addimi yalla ɓeydu jam joomam joom yo taw kanko yeɗa amin ya amin est ce que Allah e nanaɗo muɗum heeɓi ɗo ganduɗa kanti neɗɗo so ani tan entorto ko jawkal muɗum ɓiɗɗo hande o ko lofiɗo kadi kanko woni afu galle o kadi ko ɓiɗɗo goto kanko woni afu galle o te jangde nde woɗɗoyi gonga te kadi yeehi ha heeɓi ɗo tan ala fof nomi yiɗoraki golle kam e banggue politique to weeɓani kono noon ɗum yahani ko wayno Amadou Ndaw en Amadou en allahumma Abou Diouf en ko fende tan mbawi a wawa hebde tan liggey ñande fof tan binde domino ñoɗe kon so iwra joni ɓawde jawkal kal mbawi entrade mi yeeya galére ngel no mbirnumani ni somi yeeyi galle o kam wooda ko tottumomi o ɗannoro nani dole donki kam on banggue delle keɓora o ga banggue so ɗannirima ɗum ɗo ko heddi hen ko min mbawa wuurde hen min ñaama hen min joɓin hen luwas ha Allah waɗa so yeehi wasata no ɗum wayi so neldi mbay sottete hen galle walla galleji hande o ko ɗanngal tan